Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. On ji ena wayno alluwal meɗen nani. En jangino maliki yawmiddini ko ni wonno. Mim lam kef jubriya wowtaƴƴo mimarak alif lam del jubriya nunarak. Ɗum ɗo jangano harfeje ɗe fof so ndendi ala ko woni hen ko ɓeydi hen so wona oɗo kef mbinomi on e oɗo wowtaƴƴo gasi. Ɗum ɗo woni ko jangunɗon ko maliki ko ɗo haaɗi ni windirte. Yawmi ko ni windirte. Addini ni windirte. So rendi wona jange maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Joni noon tawde ɗon ɗiggi ngara hesere. Ngara mbaɗani alif janganoma ay jubriya janganoma jubriya nani janganoma alif taƴƴo nani. On jangino alifaji ɗi. Alif jowiɗo alif taƴƴo ay o ari omoni. Ay ɗo kef fof on jangi ɗum. Joni hande winden hesere nde ko juburna oɗo jangata hande. Juburna oɗo aya dariɗo janganoma juburba janganoma del janganoma. Ɗum woni iyyaka na'budu. Joni noon wadde hande ko ndeɗo harfere janguɗa hande juburna. A jangino juburna so adima wadde juburna oɗo kanko e nunarak ko gotum. Juburna oɗo e o nunarak mo janguɗa to arrahmani koɓe gotum. Ɗo noon addira ɗo toɓɓere nde ko ha ganda ko ɗo juburna woni. A jangino nunarak o wadde a famat tan nde ɗo windande iyyaka na'budu ala ko woni hen ka jangani. Rewi hen iyyaka na'budu, rewi hen ko wa iyyaka ay woni ko wow janganoma alif janganoma ay jubriya janganoma alif taƴƴo janganoma kef janganoma. Ɗum woni wa iyyaka ko ni windirte. Ay nasta'inu ay juburna arti. Juburna nani ay siñiije nani. Ay juburta oɗo keso ari. Aya dariɗo arti. Jubriya arti. Nunarak arti. Joni noon mbaɗen dani yen. Joni ko juburta oɗo ɓeydi hen hande. Juburta eta jorɗo wonno gotum. Joni noon ɗum woni wa iyyaka nasta'inu.
ɗo joni woni wa iyyaka ko ɗo haaɗi ay na'budu ko ɗum ɗo woni na'budu ni windirte ɗo woni wa iyyaka ay on waɗi wow wa iyyaka ɗo woni nasta'inu mbiya nasta'in nde ɗo ma windande ko ɗo janguɗa iyyaka na'budu lesto janguɗa wa iyyaka nasta'inu ɗeɗo karfeje ala gonɗe ɗo ɗe a jangani to bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin fof nan toon ha heddi juburtawo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in ɗum ɗo joni karfeje gonɗe ɗo ɗe ala hen harfere nda a jangano ɗum noon ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga mbasa woɗɗinde haqqille ma ko janguɗa ko hewani wadde mbaɗen dani yenne hade haqqille o woɗɗoyde mbaɗen dani yenne ay ɗo alif juburiya alif taƴƴo keef juburna ayna dariɗo juburba del ɗum woni iyyaka na'budu ni windirte ɗo ko wow alif juburiya alif taƴƴo keef ɗum woni wa iyyaka ɗo woni juburna siñiiƴe juburta nani ayna dariɗo juburiya nani nunarak fof ko janga ndeke noon pamɗen ko ɗum ɗo wiyete iyyaka ni windirte na'budu ko ni windirte ay wa iyyaka ko ni windirte nasta'inu ko ni windirte nasta'inu gasi ɗo joni karfeje janganɗa ɗe aɗe kolluma no fatiha windirte hatta ko kaƴƴe tan gari ɗo henne ala harfere wonde ɗo nde a jangano no mbiyata alif bajorɗo tajorɗo zone endu aɗini a hollama ɗe so adima hakkunde sara serindima ko ɗo non mbawata famde ɗum ko ɗo gandata pamata so ɗo ɗiggani tan andu ko alluje ma ɗe jangunoɗa ɗiggano nden noon dowto adi ko iyyaka riwi hen ko na'budu iyyaka na'budu lesto ko wa iyyaka nasta'inu dow ko iyyaka na'budu les ko wa iyyaka nasta'inu ko ni windirte ganda ɗum mbawa ɗum mbañotoɗa ɗum janga ɗum ɗigga a dañani wawde ɗum ƴeew bawɗo ɗum ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo walluma jiya lawol a dañani mon walluma
noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li ngara caggal saggere ma a saggani ɗum jinmi walla keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla muɗum hay goto faltaka so wona paltiɗo hoore muɗum. ɗo joni aɗa janga aɗa anda no janginirte aɗa janga kadi aɗa ekkitoro heno janginirte an ko laabiɗi dañƴa janga mbawa daña kadi wawde janginde ɓesgu ma ndeke noon ko ballal mangal keɓɗa ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga ko ɗiggi ko sohla wona tan wiide a leldu ya lewki ala ko andu ko woni ɗo ko no windirte sa wiyama ya windu iyyaka na'budu ganda sa wiyama ya windu wa iyyaka nasta'inu ganda no windirte ɗum woni jangde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañotoɗon jangon ɗigga ko ɗigga ko cohla wona ko heewi ko seeɗa bawaɗo o ɓuuri ko heewi ko wawa ko yiɗa noon ko yo wawe ɗum sa waɗira dani henne eɗen jara jam yetto e dow jaam tawde Allah walli en keeɓi bismillahirrahmanirrahim en keeɓi alhamdulillahi rabbil alamin en keeɓi arrahmanirrahim en keeɓi maliki yawmiddin hande en keeɓi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wadde en goɗɗoyi e fatiha wona yo Allah hokku en nande e famde